leggal boyata e ndiyam ma wonta nooro wallahi ene woodi soɓe milana kurmo jollaɓe mbi ko busi on naati jol fu ɓe mbi gal tubakoɓe mbi ko piroga way nguri o kuccinde e ningore ali oumar falam men gari teccan wuro nayyi ɗo woni teccan wuro nayyi moɗo nananno teccan wuro nayyi mi tawi ko gonga ali oumar falam en jeehi noon gawdal ban seydi kono noon ko jiiɗen ɗo ko ala ɗo waɗi e dande maayo ƴalla noon ha ngawle dagana ha demmankani kenene aram assalamu ale moɗon e worɓe teccan wuro nayyi mboyo yo wano wayanno min woni dono jellali falto ali wuuri ngari ali wuure keɗele hamadi guetoyi falo mbayla balla yo balla maje luggere buubu ko minen jeeyi ñaari dinguirel nden ɗori culukel den bonci assalamu ale moɗon dono jellay nangi mayo ali oumar falam mi ummo wending madi boli maje nden nde wending